Fuladu TV officiel. On calminama on juurama oɗon mbiye bienvenue e Fuladu TV on calminama hande eɗen gaari ɗo e hiiro Ali Welo Konngol donc eɗen calmina ko wonɗo ko foof oɗo ko musidɗo men musidɗo no woni indema Mahamadou Balde woni inde nde Mahamadou Balde onon jiiruɗa hiiro ngo e artiste o ko ari ɗo ko hono jaɓɓora non machallah yettere Allah hiiro ngo artiste o jaɓɓama no feewi weeli yooɗi saŋi dal hiiro ngo machallah hiiro ngo kay weeli ko haɗo tan mais Ali Welo Konngol moom ko fansiji mum tan gonɗo yettere Allah hiiro ngo weeli no feewi eyyi ɗo kam sina miɗen belti minen kay garal Ali ngal abete wona seeɗa ko boyi min tawi ɗo musidɗa men goto min calminamo min namdomo hono mbo yiiri hiiro ngo e hono mbo tawiri ɗo e musidɗo so waade selli jarama hono way jam tan kay no jemma jam tan gonɗa jam tan kay mbaɗɗa e tampere alhamdulillah minen namdoma ɗo han hiiro ngo hono yaare hono jiiruɗa hiiro ngo ala hiiro ngo kay machallah ɗo kay ko haɗo tan o kay hiiro ngo waɗi yimɓe ɗo kay ko yettere Allah eyyi mi Ali Welo Konngol noon kanko mo heewi arde ɗo walla min ko ɗo tan tawami hiiro makko de ngal Allah mi nani rowani ɓe garino ɗo kono min mi tawa noon wona ɗi weeli machallah o kay machallah ko haɗo tan min kay min e Ali ka fansi Ali no feewi no feewi a berte bo wona seeɗa yalla nawru mi yeeso quoi amine amine ok oɗon balla amin tan seeno aɗa wawi salminde seeno kala inchallah mi salmini Fuladu gandodiri no feewi a bere wona seeɗa ɗo kay on beltanama tigui ko garɗon ɗo ko ganal amen ɗo on mbiyama bisimilla moɗon ko saare moɗon dal on jarama tigui eɗen tawi ɗo musidɗo men goto mo ari hiilo Ali Welo Konngol eɗen namdomo noon hono mbo yiiri hiiro ngo e hono mbo tawiri ɗo musidɗo no mbaɗɗa aɗa selli alhamdulillah jam tawona wallahi yettude Allah onon min tawi ɗo e hiiro e joni min namdo hono tawirɗon hiiro ngo onon kala hono jiiruɗon ɗo fansiji ɗi ɗo kay machallah hiiro ngo guilandema kikiɗe ley min gari ɗo minen kaɓɓi ba ɗumaniji basji ɗi hiiro ngo kay machallah fansiji Ali gari ɗo kay ko weltare molanade eyyi mbeɗa sikki noon fansiji Ali kam ko fansiji ndongo kam ko fansiji Ali rek kayen fo ɓe kawri ɗo en eyyi ɗon ko noon wayi ngaluji konngol kay kala fansiji muɗum ko fansi Ali Welo Konngol eranɗo Ali Welo Konngol he ngaluji konngol ndongo dara miɗen ɗo ko weltare tan hono jiiruɗon kala Ali ko artiste lesɗinɗo hoore mum o sattinani hoore makko no feewi kala hono jiiruɗon en ko moƴƴere makko e dal Ali kay machallah mbo mawninkinaki mbo ari ɗo mboɗi fija e yimɓeɓe alhamdulillah ok a jarama no feewi aɗa wawi salminde télé o kala mi salmini on mi salmini Fuladu TV Mamadou Dia guiɗo Pulɓe a salminama on beltanama onon sukaɓe golliɗoɓe makko ɓe ya Allah ɓeydu golle ɗe naɓiraɗa yeeso amin amin kandenaɓe mbiye accam men kandenaɓe accam men an nano wiide an ko mbiɗa laccire mew ko mbiɗa kam ko wiya yo wi accam men kam ko wi laccire mew an ko a ñalaɗo mballemo moña mbaɗe juuɗe mon to ɗum accam men dije o ko ɓattima to kade ɗon ngol laɓɓaɗuma ngol waɗa sente a banida kani wellida ni abobawo moy gambiya rewi dow fañe ha tiniɗi dute ande ɓumɓe koyni ɗum ha jaɓi fule dewe dow balle ha tiniɗi jahe kondi mondi culme ɗum kambullambulɗam kada gañoma ɓene suma suma on jami ɗurme gañomaɗa parka bali kanagi gañomaɗa kanonilahe nder mayo Yeah, boy.
Jaman kenabe masyaallah. Pada saat sabar nabe kele gain. Harus jaman kembali ke kele ombek naun. Ne kota. Senggom rubui rub. Senggom ga. Jaban. Senggom ga de. Senggom aku kun min. Senggom aku di senggom. Hey. Kokoi de godu de pane mawde. Kora me ke mawdo. Hari anak bayi sabulullah. Muda. Ko bude de puriga heo. Cakkaji. Kora Allah gure jiwe na hawi. Masyaallah. Senggom ma suni haran di sumsal sabulullah. Masyaallah de kumino. Senggom kota ko bade ke mundu do bina na. Bapak kali. Tuwi de. Oh juga londo inda ima. Kalau kau betima, mobil senang membalik ke dalam. Legenda membalik juru menteri. Masya Allah, mau demi mobil aku sudah kau.
Dinanma Moyidi kira suri dum Yomi ganda Joji keu di bata madaido Mami madam nam taja Sumami danyeng kami do moy do hami yara bawa churi moy nudun Kena Ada churi moy Masya Allah, encal mini mendirabe, encal mini mamirabe, mbando jok bungal jongal tigi de. Be benta nama no feri, mendirabe on benta nama kawirabe babirabe. Bala juri mon do koda. Gasen nam ga god ran wa isen ko bana go. God om padam. Daro. Arkai. Ar. Hey god. Oh. Sana dari sen bana go. Masya Allah, orang wajib yang kemarin go. Ini nampak dah. Hasil dia ini dah. Maria, baru jalan. Masya Allah. Balokunda. Kau nampak pilih levensi. Masya Allah, ada seli. Itu kan juga kemarin go. Terus artu guys. Kira pahandani pada kula wadane gerakan sesuni anange wala amuras ko anyabi anange hites aksiler ko anyabi anange dabaoga kabari mati alaman nana kono nini nangi amra tam nangi wala nangi amra okay ya piferek badi ko kala anange dabaoga kabari mati terbe amde cuma nanon Jadi kalau lagi rumah kamu jadi walau nak. Kalau jom kita wali juga mila. Wali demi koramu. Jom kita ingin juga ayah. Jom kita ingin juga ayah. Ilmu ini minum terangga terus kita baca kami paralan ya. Sebil jami wanti pilih agar si kami kita bermain terbang gay. Jadi mewali waktu apa pilih. Tetapi dungi antara wairi Akilla mojibi Aini kata kata Injoli keri Nante usi maka Paini seda kima Halo, ada ande nomor? Cawa nahala Kofanga welcome dan kofanga ma Kurami ulngira dan kofanga ma Pinggir dalam gen Kasasar gande Waan pobiran mi Kuang welcome Baik juga mujita dedi nado, iramo mira imma mi dedi nado. Baik juga mujita dedi nado, iramo mira imma mi dedi nado. Orti namma mi ala dedi nado, iramo mira imma mi dedi nado. Ini dia suri dum joli ganda, jodi kedi bata madaida, imami madan daja. Semami danyeng kami do moy do hami yara bawa curi moy nudun cemna bara juri man do Masya Allah encal mini mendirabe encal mini mamirabe me maddo jabbu ngal jongal kiki de be beltana mo fewi mendirabe on beltana ma kawirabe babirabe bara juri man do koda mi ati don may sengo mara go mi dara ko gadanta be na sabuna sengo me go be ni takini Bibi senga mango do ndeji ne ga ndeji mo ndeji senga ngo bare kella ngo do mo bare juro do mo ande senga mango so do ken elle mo ko giro senga ngo bare kella ngar hoto lo ken to ngina non senga mango elle ar do ri ko do wa senga mango ko go do mo padam daro ar kai ko odi Sekretaris yang kemarin masalah orang wali yang kemarin ini nampak dah hasil dia ini dah Maria mana jalan masalah Balokunda aku dompet dia levensi Masya Allah ada sili itu lagi kemarin gue artu guys iya cuma empat alah kau bicara nuru bila aku bicara nuru ada besar wadi ko dinno mi kaldo ser ala wadi ko dinno mi kaldo ser Maria ma yeto de ha ana ida mi kaldo
to gonɗa ɗon mbimi sa darima ma ɗon kalda kono na ɗon kalda to mon mbaɗa walla non dara ko seeɗa allah nona seeɗa o jojoji lapu biye lapu o jojoji aynak min halan mon wodere mariama est ce que min ma sarsa ala woyi ala wata haal non wata haal jowi dara mariama acimaki argami ñu ala non dara dara ɗo wittude mana ko ala andena sakaraɓe kalanni kala kooriɗo guiɗe mum kala kooriɗo bomri mum hooli guiɗe mum si sagara goɗɗo noddima wata haɗɗum ya yiɗum ya tan aɗa hooli ko gonga aɗa hooli mboyma yiɗi wata haɗɗum ya wata wiɗuma e hunde dara koko ko jiɗɗa ko mo watta walla koko o to yiɗi ko mo watta mbaɗe ni juromi dara darna mbimi si guiɗo ma yiɗama ɗum ta ko mbo yiɗama guiɗo ma yiɗama gacciɗa ɗum e mbo ani yiɗi ko min ɓarnata ala mi ɓarnanima de ala ko min ɓarnata kay min si tanno komin addi ɗon ɓomri ni mi adda ɗo neɗɗo eyyi mbiya aɗa mo nangam mi accida ɗon si a haalde e wan mi dara hawko ko mbiɗa ko mo watta walla ko mbimi ko min de mi accitta on boy noon gorko moyɗo teddugal ma ina ari o darna ala darna wori ko mbiyami ala argay ala wori ko mbiyami anne ane daro ane daro ay daro ono mbiyetera yettode est ce que mbiɗoma sarta a wona e heede ko est ce que mbiɗoma sarta ko e hen kay he andi ko wi ni ala bo yani wala waɗi o wi ina wona noon mbiɗa eyyi joni taw ko mbiɗoma sartan a dimmat hoore nde mbaɗa tami sartana man mbaɗani hoore nde yoron darron ala min mi tampani en awa accu min mi daro kaji mi dara haala wala kay haala kon watta dar kay mariama dar kay dar mariama mbiɗoma sarta joni mbiɗi ala mo sarta ala heddi Thank you.
Terima kasih.
mi soda iPhone do be kalpe caggal sare be ko wiite ko non bomri ay ko ciotudo añi ko bomri ko dum foti añi neddo si loti ma laabi sowti ha weedi en wayno comme no mbaɗa ɗo ni andi yiɗa won ɓawa cuuɗi machallah neɗɗo sowti a weedi a yiɗa won ɓawa cuuɗi weltan ko kam ga galle ga wona ga saare ga yimɓe ɗum daara bomri noon kamne ko ɗum foti wat gaccon ɓawa cuuɗi ɗi andi sagaraɓe on tuma ɓe coɗanno lampuji joyi sagara goto ayita lampu kala mo mbiɗani wima min téléphone mo ko jippiɗo mo sarsani ni aɗa wat seset aɗa wayno mal pat est ce que on pari pour ɗum wela mbarne neniraɓe kelle mamiraɓe machallah ɓe tora yafuino fewi e tampere nde mawɓe saare ɓe wañare amen nde minen ko ni min mbayi mbaɗe juuɗe mon to dow mbaɗe juuɗe mon to dow sengamo kodda sengal ngo wi yomi addanɓe ɗum ko wiite ko omo wiɗo ara yimɗo somo hono mbo argay kaw joni ko ni mbatta mbaɗane mo kelle joni ko ni mbatta aɓe gañi on jiimi defane haka mi anda tumane oyto Jangi akile baki mi anda tuma pinita mi anda tuma pinita Bepa dane aka mi anda tuma ne oito mi anda tuma ne oito Jangi akile baki mi anda tuma pinita mi anda tuma pinita Nejuana seremoni ano kakala mi lihat Jangi bawo pinan are hetto mi pindine mi andine ya sella della bino ya laira mi japna bento hayite vino bawata vino bahalda kudutan nanite hay iudi mai hersiri hanko iududa sabu hala mana pena bento hayimbe sabu ai baji ngai binta le nyolma wada ka nanga nungana dena de ko penawo ngai binawo dimawo Aga penawo, gai binawo dimawo, bepala dane aka mianda tumane oito, mianda tumane oito. Jangi akile baki mianda tumapinoita, mianda tumapinoita. Bepala dane aka mianda tumane oito, mianda tumane oito. Jangi akile baki mianda tumapinaita anjimi tabro lepudo kepure kettudo hoddiro Allah ko hari kam biya ko mi fodduno anda Allah ko goto Allah ko mawdo Allah ko moƴƴo ko yidi kam biya am fodduno ko mi juddula de mono teeru e yilli dunano hendu mi towna downo lewu si anda dum ka feetu ha jangi ko podda jangu ko zero anda ko podda andu bindol ma winta kam tonguli jangudo kalta kam mi jabota ko tadinawo no mi yadata e gabinawo no mi jabota ko hala dañede kalo hala ongo timmani komo feccere fecci tande moccere huntere timmata farilla sunna ala e ɓerde ma ko Allah woni arsukelli ko leeruno maydema Allah ite fardo sone yidde mum ko yoware ɓe paale dane yaka mi anda tumane oyto mi anda tumane oyto jangi yakile bake mi anda tumapinoyta mi anda tumapinoyta ɓe paale dane yaka mi anda tumane oyto mi anda tumane oyto jangi yakile bake mi anda tumapinoyta mi anda tumapinoyta ɓerde mana faɓi moddini ɓandu tan no sey goto famdina forana wandu ko ciño daña komno rawandu jekkuma ko babalante yiita yesso ina andira ɓawo raɓɓiri dande famdi hakkille nanani kam koyabaje ñala wutte gollame ta feremo yaɓɓeɗa babalade o ey labu lappu babalade ba ey buntu buntu dananga nelotenga hawjani iye hey Umar Jallo sare mola ko yimɓe kam duude tubabure ɓe ko fansijiya farade naɓe ɓe ko fansijiya Jallo ba pullo daw jowɗi to leydi Espagne sof Abdou Police manda Abdou Police giɗam o ko jurmiɗo jurɓe iya aye kala giɗo weltanama dije mawɗo nede mi jaɓi min tindayi inde jaɓi an kaw on mbiɗaɗa Ousmane on jeeɗa Lenguel awa battane Ousmane wona kelle kadi Ousmane o Sonko an hokka ɗum yo on beltoto on Lenguel naɓe mi ɓooyi hawre fanseji jimdo song kono mi weeɓani hawre fansi jimdo song gila to fuɗɗode ha to mbo haat surtout ono mo wayini nomo jiiɓori
anjimi defo leppuɗo keppuɗo kawjuɗo jedduɗo hodduɗo allah ko hay kam mbiya komi fodduɗo kaw ɗum fof ndefta hen ha ɗum fewa kore mbarni ɗum kelle barke allah homo jiyo téléphone ko an o ka ko an ɓe gokki mbarni Ousmane kelle Ousmane kala gagnama guiɗo mumo yoɓe ceertu kala mbowri ayɗima yo cléyagal ngal saako eyyi mbarni ɗum kelle ndeysan machallah mbo weltanama no feewi hey Ousmane weltanama asma pari pour somo ara on pari Ay,